e sahaa ñalɗi pinal pelle pine gonɗe e nder duɗal jaaɓe haaɗtirde Sheeh Anta Joob fedde étudiant ji seereraaɓe woni Ndefleng bismima kadi teddinirii jamma maɓɓe pinal fedde étudiant ji fulɓe woni MEEF. Sete mawɗo e gardugol hoorejo fedde MEEF notima e gon bismago ngam ruttude jaarore seereraaɓe ɓe e wasde soynude jikki étudiant ji fulɓe ɓe gaddini denndiraaɓe maɓɓe kosam kaɗɗam baɗal mawngal e nder rendo e pinal fulɓe. O jamma fulɓe ngami jimi seereraaɓe tarihi ndenndiraagu ɗi leƴƴi ɗiɗi wurtinama e nder ngal duɗal mawngal hunde heddotonde e darto.